Macca simoore 5. Nde o yi'i ngaal ɗiɗɗal, o ŋabbi dow hayre, o jooɗii toon. Almuɓɓe makko ɓe payi e makko, o woni e jannginde ɗumen e ɗii ɗoo konnguli. Malu woodanii heɓtinɓe e ɓerɗe mumen miskinaagal mumen ɓe, ngati ko ɓeen njeyi laamu asamaan ngu. Malu woodanii suniiɓe ɓe, ngati maa Alla deeƴnu ɓerɗe mumen. Malu woodanii yankiniiɓe ɓe, ngati maa keɓ leydi ndi. Malu woodanii yanɓe heege e ɗomka peewal ɓe, ngati maa kaar ɗomɗita. Malu woodanii yurumdeerɓe ɓe, ngati maa Alla yurmo ɗumen. Malu woodanii laaɓɓe ɓerɗe ɓe, ngati maa njii Alla. Malu woodanii addooɓe deeƴre ɓe, ngati maa noddire ɓiɓɓe Alla. Malu woodanii leeptirteeɓe peewal ngal ɓe, ngati ko ɓeen njeyi laamu asamaan ngu. Malu woodanii on so tawii oɗon njennee, oɗon leeptee, te oɗon takkee bonanndeeji mbaadi kala sabaabunde am. Kala nde ɗuum heɓi on, mbeltoɗee heen cummbon, sabu njeenaari mawndi ina fada on dow asamaan. Ngati ko hono noon annabaaɓe adiiɓe on arde ɓe leeptiranoo. Ko onon ngoni lamɗam aduna. Kono so tawii lamɗam suytii, holi ko safnata ɗum? Ɗam nafataa hay huunde, ɗam waawata tan ko weddeede e jinnde, yimɓe njaɓɓa e majjam. Ko onon ngoni fooyre aduna. Wuro dariingo e dow haayre waawataa suuɗaade. Lampa huɓɓetaake haa gasa lahal hippee e mum. Kono ka liggete, ka yaynoo kala gonɗo e suudu he. Ko hono noon fooyre mon foti yaynoraade e jeese yimɓe, mbele ina njiya geɗe moƴƴe ɗe mbaɗaton ɗe, mawnina Baaba mon gonɗo dow asamaan o. Woto cikkee addi mi ko momtude sariya o e jaŋde annabaaɓe nde. Mi araani momtude ɗe, ngarmi ko timminde ɗe. E goonga moɗo wi'a on, leydi e asamaan maa pirto, kono wonaa toɓɓel ɓurngel famɗude, wonaa masel ɓurngel famɗude momtetaake e sariya he, haa nde fof timmi. Ko ɗum waɗi, kala goofɗo ɓurnde famɗude e jamirooje he, ruttii kadi janngini woɗɓe yo mbaɗir noon, maa won ɓurɗo famɗude e laamu asamaan he. Kono kala dewɗo sariya o, ruttii kadi janngini woɗɓe yo mbaɗir noon, maa won mawɗo e laamu asamaan he. Ngati mboɗo wi'a on, so tawii on ɓuraani sariyankooɓe ɓe e Farisa'en ɓe feewde, on naatataa muk e maggu. On nanii taaniraaɓe men mbiyanooma, woto war hoore, kala barɗo hoore darnete e yeeso ñaawoowo. Kono miin mboɗo wi'a on, kala pinnuɗo faade e banndum, maa darne e yeeso ñaawoowo. Kala biiɗo banndum, aan ka humambinne, maa darne e yeeso ñaawirde toownde nde. Kono kala biiɗo banndum, aan ka huywere, haandi ko e naatde jeyngol jahannama. Ndeen noon, so tawii a arii e sakkorde ngam waɗde sadak, a siftorii ɗoon bannde ina jogani ma mettere, woppu ɗoon sadak ma, njahaa ko adii fof hawritoyde e bannde o, nde puɗɗoɗaa artude cakkoɗaa. So tawii woodii kalmisiiɗo mo ngam ñamaande, oɗon njaada ñaawirde, yaawno mbelditaa e joomum hade mon yettaade, mbele woto waɗde ma e juuɗe ñaawooɓe, oon waɗ ma e juuɗe garde, mbeddeɗaa e kaso. E goonga mboɗo wii ma, a yaltataa muk so wonaa nde njoɓɗaa ñamaande ma haa timmi. On nanii wiyaama, woto jin, kono miin mboɗo wi'a on, kala ndaarɗo debbo muuyaa ɗum, jinii e nder ɓernde mum. Ndeen noon, so tawii ko sabaabunde yitere ma ñaamere njanirtaa e bakkaat, lokñinde mbeddoɗaa, waasde ma tergal gootal ɓuri e ma ɓanndu ma fof no fotirnoo weddee e jahannama. So tawii ko sabaabunde junngo ma ñaamo njanirtaa e bakkaat, taƴngo mbeddoɗaa, waasde ma tergal gootal ɓuri e ma ɓanndu ma fof no fotiri naata jahannama. Wiyanooma kadi, kala ceerɗo joom suudu mum, yo tottu ɗum ɓataake ceergal. Kono miin mboɗo wi'a on, kala ceerɗo joom suudu mum, tawa joom suudu o fijaani, liɓii ɗum e jinaa, so joomum restaama, te kala destuɗo debbo ceeraaɗo, jinii kañum ne. On nanii kadi taaniraaɓe men mbiyanooma, woto ñaamtu woondoore ma, timminde e yeeso Joomiraaɗo o. Kono miin moɗo wi'a on, Woto ngoonde hay sahaa gooto. Woto ngoonde wonaa e innde asamaan, ngati ko jappeere Allah, wonaa e innde leydi, ngati ko pawirgal njaaɓordi makko, wonaa e innde Yerusalem, ngati ko saare Laamɗo mawɗo o. Woto woondu e dow hoore ma, ngati a waawaa wattude heen hay leeɓol gootol danewol walla ɓalewol. Yo eey mon won eey, alaa mon laato alaa. Kala ko ɓeydaa heen iwi koye bonɗo o. On nanii wiyanooma, yitere e yitere, ñiire e ñiire. Kono miin mboɗo wiya on, woto ndartoɗee baɗɗo on ko boni. So tawii woodii piiɗo mo hello e hakkille ñaamo, accu ɗum fii ma hello e hakkille nano heene. So tawii woodii jiɗɗo ñaawdude e ma nawa turki ma, accu ɗum nawa wutte ma ne. So tawii woodii baawnuɗo mo roondaade donngal kilomeeteer, roondo ngal kilomeeteruuji 2. Kala ñaagiiɗo mo rokku ɗum, woto salo ñamlude ñamliiɗo mo. On nanii wiyanooma, yiɗ koddiiɗo ma, ngañaa gaño ma. Kono miin mboɗo wiya on, njiɗee añɓe mon, te toranoɗee leeptooɓe on. Mbele oɗon laatoo ɓiɓɓe Baaba mon gonɗo dow asamaan o. Ngati no funnirta naange makko e dow moƴƴuɓe ni, ko noon o funnirta nge e dow bonɓe. Te no toɓirta e dow feewɓe ni, ko noon o toɓirta e dow ooñiiɓe. So tawii njiɗɗon tan ko yiɗɓe on, ko waɗi oɗon ɗaminoo heen njeenaari? Hay renndinooɓe juuti ɓe ina mbaɗira noon. So tawii calminton tan ko banndiraaɓe mon, holi ko ceertuɗon e woɗɓe ɓe? Hay heefereeɓe ɓe ina mbaɗira noon. Ndeen noon, ngonee timmuɓe no Baaba mon gonɗo dow asamaan o woniri timmuɗo ni. Ndeenoɗee timminirde golle mon peewɗe e hakkunde yimɓe mbele oɗon njiyee. So tawii on timminirii ɗe noon, on keɓataa njeenaari Baaba mon gonɗo dow asamaan o. Ndeen noon, so tawii aɗa sakkoo waasɓe kaalis, woto fooɗtu hakkillaaji yimɓe e ma, hono no naafigeeji ɗi mbaɗirta ɗum e nder batirɗe wondude e mbeddaaji ni. Ɓe mbaɗirta noon ko mbele yimɓe ina mawnina ɓe. E goonga mboɗo wiya on, ɓeen keɓii njeenaari mumen haa gasii. Kono aan, so tawii aɗa sakkoo, woto nano ma anndu ko ñaamo ma waɗata, mbele oon sadaka ina wona sirlu. Ndeen, ma Baaba ma paamoowo sirluuji o yeene. So tawii oɗon toroo, woto mbayee no naafigeeji ɗi ni. Ɓeen njiɗi ko toraade darnde e nder batirɗe wondude e laabi celi, mbele yimɓe fof ina njiya ɗumen. E goonga mboɗo wiya on, ɓeen keɓii njeenaari mumen haa gasi. Kono aan, so tawii a yiɗii toraade, naat nder suudu ma, nguddaa damal, toroɗaa Baaba ma mo yiyotaako o. Ndeen, ma oon paamoowo sirluuji yeene. So tawii oɗon toroo, woto kebbinee konnguli ɗi ngalaa nafoore no heefereeɓe ɓee ni. Ɓe cikkata ko ma Alla heɗo ɓe, so tawii ɓe kebbinii haala. Woto ñemmbee ɓe, ngati Baaba mon ina anndi ko cokluɗon hade mon naamndaade ɗum. Ko nii potɗon tororaade: Baaba amen gonɗo dow asamaan, yo innde ma teddine, yo laamu ma ar, yo sago ma waɗe e dow leydi no waɗiraa dow asamaan ni. Rokku min nguura amen hannde, yaafo tooñanngeeji amen no min njaafortoo tooñɓe min ni. Te wota naannu min e jarabi, danndu min e bonɗo o. Ngati ko aan jeyi laamu e baawɗe e teddungal haa abada. Aamiin. E nder ɗuum, so tawii on njaafiima tooñɓe on, ma Baaba mon gonɗo dow asamaan o ne yaafo on. Kono so tawii on njaafaaki tooñɓe on, Baaba mon ne yaafotaako tooñanngeeji mon. So tawii on koorii, woto njurmikinoɗee no naafigeeji ɗi ni. Ɓeen ñirɓinat jeese mumen, mbele yimɓe fof ina ngannda ko hoorɓe. E goonga mboɗo wiya on, ɓeen keɓii njeenaari mumen haa gasi. Kono aan, so tawii a hoorii, uurnu sukundu maa, culma yeeso maa, mbele yimɓe ina mbaasa heɓtinde ka koorɗo. Ko Baaba maa mo yiyataako o tan anndata, te ma oon paamoowo sirluuji yeene. Woto njowondire ngaluuji e nder aduna, ɗo mooƴu e koomaan mbonnata, ɗo wuyɓe ndajjitta baafe ngujja. Njowondire ngaluuji dow asamaan, ɗo hay huunde bonnataa, wonaa mooƴu, wonaa koomaan, ɗo wuyɓe mbaawaa dajjidde baafe saka ngujja. Ngati ɗo ngalu maa woni fof, ko ɗoon ɓernde maa wonata. Gite ko lampa ɓanndu. So tawii gite maa ina moƴƴi, ɓanndu maa fof yaynoto. Kono so tawii gite maa moƴƴaani, ɓanndu maa fof wonata ko e niɓɓere. Ndeen noon, so tawii ko fotnoo wonde annoore e maa ko ko niɓɓere, kooni ndaw niɓɓere kunus. Hay gooto waawaa sarwude halifaaɓe ɗiɗo, ngati maa joomum añii heen gooto yiɗii keddiiɗo o, maa haɓɓiima e heen gooto hutiima keddiiɗo o. On mbaawaa rewdude Alla e jawdi fof laawol gootol. Ko ɗum waɗi mboɗo wiya on, ko faati e nguurndam mon, wota paayee sabaabunde nguura kañum e njaram. Ko faati e ɓalli mon, wota paayee sabaabunde koltu. Mate wonaa ko nguurndam ɓuri nguura? Te mate wonaa ko ɓanndu ɓuri comci? Ƴeewee colli weeyo ɗi. Ɗi ngaawaani, ɗi coñaani, te ɗi ndenndinaani hay batte e nder paabi. Kono Baaba mon gonɗo dow asamaan o ina ñammina ɗi. Mate wonaa ko onon ɓuri colli ɗi? Holi e mon mo faayre mum ɓeydata dira e pele mum? Ko waɗi oɗon paaya sabaabunde comci? Ƴeewee no bonji piindirta. Ɗi mbarñataa te ɗi mottataa. Ndeen ne dey, mboɗo wiya on, hay Sileymaani e heewde darja ñaantoraaki no majji ni. Alla holtinii huɗo wonko hannde e ladde, jogor ko weddeede janngo e jeyngol, alaa ko haali noon onon. Kooni ko onon pamɗi hoolaare. Ndeen noon, wota paayee ngonon e wiide, ko njogorɗen ñaamde, ko njogorɗen yarde, ko njogorɗen ɓoornaade. Ko heefereeɓe ɓe pooɗantoo ɗuum ɗoon fof. Kono Baaba mon gonɗo dow asamaan o ina anndi oɗon cokli ɗuum fof. Ko adii fof, mbattee hakkillaaji mon e laamu Alla ngu, kañum e peewal makko ngal. Ko heddii ko fof, ma on pawane ɗum heen. Ndeen noon, woto paayanee janngo, ngati janngo ko janngo Alla. Ñalawma fof, donngal mum yonii ɗum. Macca, simoore 7. Woto ñaawee woɗɓe mbele woto on ñaaweede. Ngati ñaawirteɗon kono ñaawirton woɗɓe ni, te ɓetanteɗon ko ɗo ɓetanton woɗɓe ɗo. Holi ko waɗi aɗa yiya kuɗel gonngel e yitere bannde tawa a yiyataa leggal gonngal e yitere maa ngal? Holi no mbaawirtaa wiide bannde yo accu ngittanaa ɗum kuɗel gonngel e yitere mum, tawa leggal ina e nde maa nde? Naafige, ittu ko adii fof leggal gonngal e yitere maa ngal, mbele jiiɗe maa ina laaɓa, ndañaa no ngittirɗaa kuɗel gonngel e yitere bannde ngel. Woto ndokkee dawaaɗi ko senii, ngati ɗi nduttoto e mon, ɗi cila on. Woto caree ñaaƴe mon e yeeso bamɗi tuge, ngati ɗi ndippat heen. Ñaagoɗee, on keɓat. Njiiloɗee, on njiitat. Konngee, on ngudditte. Ngati kala ñaagiiɗo heɓat, kala jiiliiɗo yiitat, te kala konnguɗo udditte. Holi e mon mo ɓiyum ñaagotoo mburu rokka ɗum haayre, walla ñaagoo ɗum liingu rokka ɗum baajo leydi? Ko mbonɗon ko fof, ndokkoton ɓiɓɓe mon ko geɗe moƴƴe. Alaa ko haali noon Baaba mon gonɗo dow asamaan o. Ma o rokku kala ñaagiiɗo mo geɗe moƴƴe. Ko ɗum waɗi, mbaɗantee woɗɓe ko njiɗɗon ɓe mbaɗana on. Ko ɗum sariya o e annabaaɓe ɓe njamiri. Naatiree damal paangal ngal, ngati damal boomaare ngal ko jaajngal, te laawol ngol ko beeɓngol. Kadi rewooɓe heen ɓe ko heewɓe. Kono damal nguurndam ngal ko paaɗngal, te laawol ngol ko ɓittungol, kadi yiitooɓe ngol ɓe ko seeɗa. Ndeenoɗee annabaaɓe fenooɓe ɓe, ɓe ngardata e mon kono baali ni, kono e goonga ko ɓe pobbi conngooji. Keɓtinirton ɓe ko golle maɓɓe. Reseŋ fettetaake e puɗi ñaaɗɗi, ƴibbe pettetaake e ñakaɓere. Lekki moƴƴi jibinta ko ɓiɓɓe moƴƴuɓe, kono lekki mbonki jibinta ko ɓiɓɓe bonɓe. Lekki moƴƴi waawataa jibinde ɓiɓɓe bonɓe, te lekki mbonki waawataa jibinde ɓiɓɓe moƴƴuɓe. Lekki fof ki jibintaa ɓiɓɓe moƴƴuɓe soppete, weddee e jeyngol. Ndeen noon, keɓtinirton ɓe ko golle maɓɓe. Wonaa wiyooɓe mi, "Joomiraaɗo, Joomiraaɗo," ɓe fof njogori naatde e laamu asamaan he. Jogori naatde e maggu tan ko waɗooɓe sago Baabam gonɗo dow asamaan ɓe. So tawii ñalngu ñaawoore ngu arii, heewɓe maa mbiyam, "Joomiraaɗo, Joomiraaɗo, min njettinii e innde maa lonnginooje. Min ndiddii seyɗaneeji e innde maa. Min mbaɗii baawɗe keewɗe e innde maa." E oon sahaa, maa mi jaabo ɓe ɗum ɗo, "Mi meeɗaa anndude on. Ngoɗɗoɗee kam, onon waɗooɓe ko boni ɓe." Ndeen noon, kala keɗiiɗo ɗiin konnguli ɗi kaalmi reeni ɗumen, maa nanndu e joom hakkille maaɗo huɓeere mum e dow haayre. Toɓo toɓi, waame ari, keneeli cemmbolinɗi ngutti e mayre, kono nde yanaani, ngati ngooroondi mayre fawii ko e dow haayre. Kono kala keɗiiɗo ɗiin konnguli ɗi kaalmi rewaani ɗumen, maa nanndu e mo alaa hakkille maaɗo huɓeere mum e dow ceenal. Toɓo toɓi, waame ari, keneeli cemmbolinɗi ngutti e mayre, nde joorii e leydi kayre fof no nde fotiri. Nden Yeesu gayni ɗiin waajuuji, diɗɗal ngal haawaa e no jannginiratnoo ni. Ngati o jiidaano e sariyankooɓe maɓɓe ɓe, kanko o jannginiratnoo ɓe ko baawɗe.